أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد ما توري جلب فلبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wondon hande nyande mawnde sappo e goo lewru korka hitande ujunere goo e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi eggutuki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam iga gelle makka hoti gelle madina fototirde e nyandere sappo e ɗiɗire lewru mboy hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e nayi dañeki annabi isa alayhi salam. hande ma e muyo jomirawo en faana yeeso iga e darnunoɗen jande meɗen keña e gonduɗen e mana modibbo meɗen tilimɗo malam Muhammadu Awwal Baba mo janganta en ayaje Qur'anu, min bo jangina koyel moɗon jurongel firtanaymi en ayaje ɗen e ɗemgal fulfulde foti bawɗe. Kenya en mbalino e aya kano ka capanɗe jeweego e nder suratu Yusufa. hande bo so Allah moyi en ummoto e dow aya ka capanɗe jeweego e jeweeɗiɗi. mbiyol Allah ɓangiɗo ceniɗo: wa qala ya baniya la tadkhulu وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. jomirawo ɓangiɗo seniɗo e hokka en qissa habar annabi yaqubu e annabi yusufa ɓiyiko nden e bacci mako luttuɗi sappo e go'o. ɓawo ɓe jeeyi ɓe garti laamiɗo misira mo ɓe anda ɗum moye mataw ɓe bolwi haala aadilaku mako ɗum tagu geeto, amma mo yi sona en min jaadu e sakiki amin momin mbimo o mana o erantamin. ɓe ngari bo ɓe tefi baba maɓɓe accana ɓe sakike maɓɓe o on ɓe jaada e maako. to kadi ko annuɗen hamɓe annabo en to ɗum hunanake ɓe haala waati ɓe jaɓay. amma ɗon o tiggani ɓe hunnayre nden ɓe ngari ɓe kuni e dow wigo ɓe jaada e maako jam ɓe garta jam, amma ɓe ittitini hunde gotel, kanjum woni to ɗum ɓuri sembe maɓɓe. to ɓe tawi ko ɓuri sembe maɓɓe kam to hunde goɗɗum ukkoyke a hoosayna alkawal e hunde ko a walana bawɗe. ay alkawal e hunayre fu tagu hunanto ko woodi bawɗe. to hunanake hunde ko walana bawɗe hunayre muɗum nde waɗayi nde ma tongaki, amo ngal laataki ɗum hunde ko walana bawɗe dow majum. kanjum kadi jomirawo wi'ata en to nda ɓe ɗon ɓe dillay ɓe gaynotiri e baba maɓɓe. wa qala wi'ata ɓe ya baniya, hey anon ɓikkon am, nda shawara an, la tadkhulu misira, to naste gelle misira ɗe min babin wahidin tayolde woore, on fu mon on kawtinin nin on fu sukaɓe woɗɓe mbaɗa tefoɓe fotuki ga ɓe walde goo yimɓe kaalay on ay kayki ɓe bona on ɓiɓɓe moye to ɗo bona ɗum fu hunde nanduɗum ndaare hande ɗum waɗay ka wolwuki iri noon, miɗana on iri noon. wadakalu min abwabin mutafarriqa, kende nastiron jolɗe feere feere, liyalla tusibakumul aynu, ngam to woodi sowo en keɓa on. wama unguni ay wama adafa'u ankum bi qawli zalika min allahi min shay'in, amma wiki annon ɗum wawata dunya helano on goɗɗum daga nder fi jomirawo. ay qaddarahu alaykum, to ni jomirawo hitanake on goɗɗum to min ma mi wala bawɗe. na fulɓe ma e mbiya ko Allah hiiti annabijo ma koɗo majum,
wa innama zalika shafaqatan ɗum mi waɗi ɗum min kan ngam ma yurminki on tan inil hukumu wala kiita gokka laamu goɗɗum jaalugal gongal woodi illa lillah sona e joomirawo wahdahu gooto alayhi tawakkaltu e maako dogodimi mi dogodake e joomirawo jehe ɓikkon am tawakkaltu bihi wa siktu wa alayhi falyatawakkalil mu'minun naabo min tamba kerol mumini en funane ma kandi kolo joomirawo dogodo e maako e to ta holaki mo a dogodaki e maako ma a fotina gaɗa komo waɗayi aya fotayi ne gaɗɗa fu e ɗum yehi ɗum warti fu komo yiɗi waɗata ɗum hanjum waɗata e hadisol gongol kudusi joomirawo wi'i jeyaɗo an yiɗa min mi yiɗa amma wala ko latoto to na ko gimmi min mana to an a yiɗi hunde nden joomirawo yiɗi hunde to na ko joomirawo yiɗi wala ko latoto nasi qur'anu ma wi kay wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina yidde moɗon nde latata ko nde gasi sona nde fototiri mana e yidde joomirawo to joomirawo muyi hunde nde girduɗon ɗum kena heɗum laato bano noon walallahi falyatawakkalil mu'minun anen ka en dogodo e joomirawo en ngala gaɗano en kokko en kaɗo en jamɗinowo en mana ñawnowo en maynowo en foofinowo en gaɗanowo en ko giɗɗen fu sona hanko to en andi noon ni to kadi anane ma hanjum wonte ko ɗum tefayno e jeeyaɓe alayhi tawakkaltu wa alayhi tawakkaltu wahdahu e maako dogodimi wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun no dogodotoɓe fu ashe e maako dogodoto na goɗɗo maako ba ay wala ma goɗɗo maako kam ɗum dogodoto e muɗum sona hanko on na hanko o wi la ilaha illallah wala kanduɗo e dewal to sona min kamma noon ta tawi dogodaki e tana maako ma ne giɗɗa fuu ko a tawi waɗuki ɗum ma yo ɗum waɗatako ngam wala sai dai gaɗa kange maɗa noon tan e jonde duniyaru maɗa mbiya a dogodake e goɗɗum feere amma bo hanko wonte dogodoteɗo kam ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله بغي شني دوي ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم وكثير لبي سكابه بنستري dambuɗe feere feere bade baba maɓɓe umri ɓe ay mutafarriqina feere feere ma kana yuguni anhum minallahi shay a wakki noon ɗum laataki e jeynitaɓe ga kiita joomirawo ɗume ma minallahi ɗo ay min qada'ihi to joomirawo hiitake hunde kam wala goɗɗo e mana fostina ɗum min bo o za'ida on andi anen bo ra'ayi meɗen nawon za'ida bo ɗum li ta'kidil qilla min shay'in ne ɗum panɗiri fuu ɗumme bo to na joomirawo mana hiitini wala ko ɗum heƴi ɗum heenitaɓe illa lakin sai dai hajatan ɗum haaje goɗɗum kawai fi nafsi yaquba gonɗum nder ɓernde yaquba qadaha hiiti kaya muɗum wayi iradatu daf'il aini shafaqatan hanjum wonte muyuki mana duñankiɓe mana daaroɓe ko bo al aini sowwoku namo ngam ma mana yurminkiɓe wa innahu on andi hanko annabi yaquba on faala zu ilmin mo je mo andeje goɗɗe feere faalima allamnahu komin andinimo le ta'alimina iyaw hanjum ɗum ma namere o waɗi ɗum ba woodi komo andi dow ɗon woodi komo andi to ɓe kawti nin to ɓe jaadi gelle ɗen e nin yimɓe gaɗay ka woluki ɓe ko bo ɗum ɓikkon moye hande ndaare nanduɗum hande ndaare nanduɗum har goɗɗo to mo waɗi kadi ɗum nanga ɓe Allah reeni walakinna aksara nnasi kadi ɗuuɗal yimɓe o humul kuffaru heferɓe la ya'lamuna ɓe anda ilhamullahi li asfiyaihi jomirawo e longina ande e suɓaɓe muɗum bano annabi yaquba Allah longini andal e annabi yaquba o andi wiigo to baccin jaadi bana ni kan ɗum wolwayɗi to ɗum wolwiɗi bo ɓaɗima goɗɗum heɓaɗi
ولما دخلوا على يوسف آوي إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيها العير إنكم لسارقون جوميراو بانغي دو سني دو بي ولما دخلوا وكتيرن بنستي على يوسف جيك النبي يوسف سكيك مأبي يوسف آوا أيضا إليه أكاو فودي ما ناسكيك ماكو أمو بفاكي ماكو أندتي سكيك ماكو دوبي دودي 30 بفوتاي قال إني أنا أكوك ومن دي يا ما دون أمو ببينو حالكي دي فلا تفتئس تاسنا تاوانا بما كانوا يعملون كوبكوا تفوسا كرابين بتاوانا من الحسد لناجك هذاك وأمره معناه في مأبي أي لا يكبرهم أي أمره أن لا يكبرهم أمري بي تويا بي هنكونتي موني بي هنكوني مونيكو تويا بي دون يوسف وتواضع معه على أنه سيعتال على أن يبقيه عنده sai mo darwide e dow maako ɓe fotti e dow wiigo an kan joni tinde on ngari miɗa altama koota jooɗake e jooɗake kadi no ɓe ngayno noon hamɓe bo walamma dakalu ala yusufa ɗo mo sawi wolwi oye manzilahu wa mahalla hukumihi inaare saare maako e inaare kiita maako wa hadha dukulu gayru dukuli sabiqi nastoyki ki naway a yottaki maɓɓe gelle ba a'a fa innal murada bihi dukulul madinati ma'ana nastuki gallol qala al mufassiruna modiɓɓe mbi lamma dakalu alayhi qalu ayyuhal maliku ɓe nastoye jiki yusufa sey ɓe mbi ɗum he allaamiɗo o tilimɗo hadha akuna alladhi amartana an natiya bihi nda sakiki amin mo mbiɗa min gadda e maako faqad jinaka bihi ndamu ɗon min gaddanima e maako faqala ahasantum wa asabtum wace wallahi on mbo'ini on jammini on gaɗi dedey satajiduna zalika indi on tawa bo mi hebbinanay on alkawal ngal ko shammi on mi lutanta on summa anzalahum wa akrama mana nuzulahum o jippini ɓe inaare tilimde mana welde jooɗaki o teddini ɓe ñamundaji feere feere yo ko hatta sakiraɓe maako summa adafahum wa ajalasa kulla isnaini ala ma'idatin nden o waɗani ɓe ñamunda ɗum mana ñamunda hoɓɓe sey moy to joni o yi on gi anon 12 ko gimmi jooɗoɗon ɗiɗɗi ɗo ey ɓo waɗi ka jo'inki o da an jooɗa an e oyo toya an jooɗa e mo dara miiko bo mana o yahay ɗum jooɗa an da jooɗa toya an bo da jooɗa toya an bo da jooɗa toya ɓe huwe ɓe jooɗi ɗiɗɗi e lutti sakike mako Bunyaminu hamu bo o jo'inay ɗum fa baqiya Bunyaminu wahida lutti hanum tan fa baka sey woyi e inaare nden wa qala law kana aki yusufa hayyan la ajalasani ma'ahu imma to sakike a yusufa ɗon no damin jooɗodake ashe kowa hanum fooɗi bandum mo ɓuri narruki ɓe gaddi e baccel amma bo kowa woodi sobajo mum fa qala lahu yusufa andi iri noon jahal tato e waɗa noon ko a wayri ɗum sobajo maɗa to o darake o heeɓi sobajo ma ko goɗɗo mo o fuɗɗi narruki heɓe koruma gonga joni ɓe bolwantama ma sosai kamɓe ɗiɗo hanjum waɗi ɗo yiɗa jahal tato sarde wonde kanjum waɗi ɗo yiɗa ɓe bolwata to na mana ɓe sarwimo ya to wane min giɗɗi min bolwa gokka fa ko ɓe tawi isini ma ko wa sarde wonde ay ɗum wela kanko kanjum waɗi yaadu ɗiɗo ko yaadu nayo ɓuri welke wa qala lahu yusufu annabi yusuf wiɓe to laqad baqiya hadha wa'dahu a dagel baccel bo lutti angel tan mi on jooɗoɗon ɗiɗɗiɗo wa qalu sey ɓe mbi kana lahu akum fa halaka ay min mbino manane ma o won sakkira o halki qala lahum annabi yusuf fa ana ujulisuhu ma'i to tinde wala sakirawo min kan dara mi jooɗoɗo e mako min mo jooɗoɗo to e laamiɗo kadi kam ɓe kefti wiigo fa laamiɗo yiɗi suka o goɗɗum ɓaɗoto fe'aki fa akazahu fa ajalasahu ma'ahu
o hoɗoymo ɓe jooɗodi alal ma'idati e dow ñamrugal le'al gotal wa ja'ala yuwakilu latti emo ñamda mana e sakike mako Bunyaminu falamma dakala leylu nde hiiri amarahum bi misle zalika kaymo kay ɗiɗo hu kota suudu woru ɗiɗo hu kota suudu woru minal firashi jiki be ito ɗiɗo hu jaa kawta be ita balo inare wore wa qala kullu isnaini yanamani ala firashin wahidin ɗiɗo hu bala jiki be ito woto wa baqiya Bunyaminu wahada lutti Bunyaminu feere muɗum wa qala Yusufu ɗo ma haza yanamu indi to ngel baccel mi dillida e magel jiki angel walata ala firashi tinde ngel wala sakirawo goɗɗo mo ngel joɗodo to ha mi yaada e magel ton faqama Bunyaminu ma Yusufa ala firashi o jooɗi kadi jikki mana we'ito annabi Yusufa waɗi ko ɓe kefta ba dai faja'ala Yusufu yadummuhu ilayhi wa yashummu riha abihi latti annabi Yusufa sarde wonde foɗoyamo e ɓandu muɗum lumnomo nana kenagol baba muɗum minhu hatta asba har weeti falamma asba qala law nde weeti annabi Yusuf inni ara hadha rajula wahidan laysa ma'ahu sani way baccel ngel kam mi hefti fa feere magel ngel wala mo ngel wondi fa ana adummuhu ilayya joni kam mi hawti e magel min gondu kawai fa yakunu ma'i fi manzili mi dillida e mako ma ton saare am ton min joɗoto kadi to fitina fuɗɗi mawnuki summa innahu anzalahum wa ajara lahum ta'ama nden annabi Yusufa jippini ɓe werni ɓe mana waɗi ɗum waɗana ɓe ñamundaji ɗi liyafa fa qala rawbilu goto nder sakiraɓe annabi Yusufa se wi ma ra'ayna misla hadha min kam mi meeɗami a ire ɗum falamma kala bihi qala lahu Yusuf wakkatire nde o ferwidi e annabi mana e sakike mako annabi Yusuf hanko rawbilu nde o ferwidi annabi Yusuf ay moy ɗum ma ismuka ay annabi Yusuf kay fa kay nde ferwidi e baccel hangel ma ngel heftayno ɗum moy sey ngel ma ismuka inde ma moy an kan qala ngel Bunyaminu inde am Bunyaminu fa qala hal fa laka min waladin o ya heɓina a dañi ɓikkon qala asharata banina o mimma joni mi wodi ɓikkon 10 to hanko ma she on dottijo mawɗo qala fa hallaka min akin li ummi a wonda sakirawo mo kawtuɗon inna an kam mana mo ƴamo ɓawo mako ko on dañigol ngel a woodi sakirawo goɗɗo mo kawtuɗon inna qala a kana li akun fa halaka mi wonno sakirawo amman o wala ɗon o majji qala Yusufu a tuhibbu an akuna akan akaka badalan min akikal haliki joni to a heɓi mi latto min ɗon min wonte tana sakike maɗa majjuɗo a yiɗi qala Bunyaminu wa man yajidu akan mislaka ayyuhal malik o mo hepta kadi sakiraɗo ya sakike muɗum ba ma o ambo laamiɗo an Allah reni daga ni on mbi ka tan walakin la yaliduka yaqubu wala rahila sai ni kadi to awi a sakike amma dai na abi annabi yaquba na bo abi rahila ba fa baka Yusuf alayhi salam annabi Yusuf wakkatire nden woki wa qama ilayhi wa anaqahu ummi waɗani mo iri kinnirgol maɓɓe wa qala inni akuka way to min woni sakike maɗa wa qala kabul akbari lamma qala lahu Yusuf inni ana akuka nde oymo min woni sakike maɗa qala Bunyaminu sey ana la ufariquka to fane gaɗɗa hu min kam mi hotata hanko suɓima o mi hotata mi hendirta e maɗa fa qala Yusuf qad alimta igiti mama walidi bi wa a andi sunongo baba an woni e dow min go woni e dow renlukiyam ko fa za habastuka indi isdada ngammu to mi heelakema ɗo en jooɗodake suno e mettam ɓeran baba meɗen ɓeddoto wala yumkinuni haha illa an ushirika bi amrin fazi'in non ɗum waɗatako heyde to mi titanima mi waɗanima titore wonde hulnide he mi jogoma wa ansubuka ila ma la yuhmadu mi lencitete faaki kuugal gongal na gettiɗinigal ba fa qala la ubali e min mi wannaki waɗu ne gaɗɗa hu an kan wala ɗune ma if alma badalaka ko giɗɗa hu waɗu fa inni la ufariquka minni mi ɗon wima mi hendirta e maɗa qala Yusufu fa inni adussu sa'i mi waɗay ɗum waɗa muudore am fiira halika e nder kayaji maɗa summa unadi alayka bi sarqatin nden mi titanma a wujji
li atala fi raddika ba'da idlaqika gamma mi wada dabare dum wartiro ma ɓawo womi o finoma on dilli qala faf almashita wadu ne giɗɗa fu waɗi fa zalika anjum kadi ɗo jomirawo wi'ata en oy akawu qala inni aku en garay ɗon ko falamma jahazahum bi jihazihim ɗon ko ma kana yughni wa innahu lazu ilmin lima allamna ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم نن نبي أنن وكثير لو شيني بدون إتني بدون هني تسلم تبي جعل السقاية النبي يوسف سيودي نودي مودور مود هي ساء من ذهب مرصع بالجواهر mudore wonne de kangere de dum mana leley dum hawtade e jawharuri fere fere dum wadi dum firali akihi o wadi dum wadi mudore nen e der kayaji sakike mako domgal mudum bunyaminu annabi mana bunyaminu thumma azana muwazirun den goddo andino andini aina da munadin bada impisalihim am majalisi yusufa ɓawo ɓe kirki ɓe dondake ɓe dilli sai goddo gaɗote laaɗi ye kuwa jama'a ayyatuha al-iru he anon warɓe kafilatu anon warɓe ma'ana eto inna kulla sariquna ashe walla ashe on wuyɓe dama ngari bacce min giya on getun ashe on wuyɓe ngari na ɓe gujjino annabi yusufa jungo baba muɗum ɓe jeeyi ɓe biccoy ɗum ɓe ɗum heto na inde maɓɓe wuyɓe e قالوا وأقبلوا عليه ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء الملك ولمن جاء به حمل بئير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء الملك ولمن جاء به حمل بئير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا بنجيشتوي همبه هبه به سكرا بالنبي يوسف هذا بنيامين اندر مولون وقد أقبلوا عليهم بكوشتوي نار معنا وبشيلا بمبي ماذا أي ما الذي تفقدون كندل دون ما الذي تفقدونه كمجاني أون قالوا نفقد سواء الملك من دلي مودور لامي دون مودران تو يمبي ولمن جاء به حمل بئير amma gardudo e mare hu min kokkay dum dongal ngeloba min beddanay dum nyamunde dongal ngeloba kewta to bunyamini to waddinde heba dongal ngeloba kenan ko bo tefudo huna do kan kadi bo be nani besdari dongal ngelobe na ko hambe bo be andi be gongobe ngujjata wa ana bihi ay bil hamli zaimun gado tela on oyi gardudo e mare hu min woni wakilijo mako min darantomo sey to dongal ngeloba mako wangi qalu be mi tallahi qasamun fihi ma'ana ta'ajjubi hande nane hande ay wallahi on andi minon kam laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi anuma on andi minon min bibbe annaboy min garta der bawo lesdi modon min ummoyo daga kan ana leddi iraki min gara leddi misra min gujja min kota mama kun nasari kina samma min namin wiɓe ba min gujjata ma sarak na kaddu mi meda wujjuki to na guyi ka ado nanon yawwa na be gujjino annabi yusuf alayhi salam ko yawwa inna ma qalu zalika be bi non dun lamma zahara min ahwalihim ma yadullu ala sidqihim lima kay zahara saboga dun ko wangani yimbe misra e wigo mana hambe dum yimbe gogobe haysu kanu muwazibina ala da'ati wal khairati de be ngari be hobbe amma de ma dum sedabe kuude bodi dabbe don de ma be julay be shumo to be ngada kuude bodde dow diina annabi ibrahim hatta balaga min amrin annahu saddu afwaha dawabihim kay hude don de dum sati ma de be ngardi e dabbaji mabbe mabdi fumaji shumuntaje be ngadani di to na be gidu di nyamata hey halal tan di nyamata
li alla ta'kula shay'an min amwalin nas ngamma to ɗin bonnana yimɓe hamsumuntaje maɓɓe to ɓe ndura ɓe fista ɓe ndura to ɓe kenyi ɓe gukkana ɗi suumuntaje sabo ngamma ɓe gongoɓe hanjum ɓe gi ɗo ay laqad alimtum anon ma on andi ne giruɗon min ni kam on andi ma ji'na li nufsida min fil ardi min ngara gamma min gaɗa bononda ba ɗum e ɓawo lesdi wa ma kunna sariqin samma min on na min wuyɓe ba min anda guyka qalu فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحل أخيه فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين قالوا بنبي فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحل أخيه فهو جزاؤه وكذلك كوبو كذلك نجزي الظالمين kadi hamɓe kiito to joni hamɓe woni alƙali en hamɓe ma ɗum ɗalanemi alƙalanci ɗum hanjum sey gaɗo sela o fama jaza'uhu to ɗume wonte en mbar jaari ko ɗum tammi waɗanki a sariki gujjo in kuntum kazibina to on peway ay qalal muwazzin wa ashabu to on nangi gujjo on nangiɗon ɗum waɗanamo fi qawlikum e bi'ol moɗon anon wiki moɗon ma kunna sariqina anon na on wuyɓe wa wujida fiikum heɗum tawimo bo nder ɗon kenan ɗume woni kiita moɗon qalu ɓe mbi aa minon ɗum yimɓe annabo en min goodi kiitaji amin qalu jaza'uhu mbar jaari maako mubtada'un kabaruhu man wujida fi rahalihi mo ɗum tawi mudore nder kaya mum fuu fa huwa jaza'uhu hanko wonte mbar jaari jaza'uhu hanko wonte mbar jaari ɗum jogomo hanko gujjoɗo fu nanga ɗum hanum wonte mbar jaari minon noon shari'a amin gujjo ɓen toon to wari wujjani on heɗum wartiramo cuuɗi ɓe o jooɗo ɗon ndar o wujja o wara o jooɗo inaare kaya ɗum woni waya diina maɓɓe noon ɗum woni anen bo nanon ko yawwa ay yastariqu o jooɗoto o jaggo e cuuɗi ɗi mo wujjani summa akkada bi qawli nden o sembiɗini ka e wiki fa huwa ay assariqu hanko gujjuɗo o jaza'uhu hanko wonte mbar jaari ndin ay almasaruqi mbar jaari gujjaɗum ɗum laangayru natana noon ba wa kana sunnatu ali yaquba bano noon yimɓe annabi yaquba kiitorto tagu to wujji hunde sey hoota wuro e wujji toon ɓe ngaɗa ka jagguki ɗum ay kazalika al jazai bano iri mbar jaari ndi najazi zalimina minon noon min mbarjitorto wuyɓe e leddi amin bi sarikati mana to ɓe gujji fa surrifu li yusufa ɓe fuu maɓɓe ɗum wuytini e jikki annabi yusufa li taftishi aw iyatihim ngam ma ɗum wiɗito booro goto maɓɓe fuu فبدا بآياتهم قبل وآيكيه ثم استخرجها من وآيكيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع الدرجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم فبدا بآياتهم قبل وآيكيه ثم استخرجها من وعائك كذلك كنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك ونرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم نعم في دين الملك إلا إن شاء الله نعم إلا أن في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم يتي كذلك بنوني كدي أي كذلك الكيد بنو إري دبره ده كتنا ليوسف من درواني النبي يوسف أي علمناه الإتيال من عندني ودبره في أخذ أكيه وننجتر تسكيك معكم na da to wino ɗo saki kam ɗo daga ɗon nana hefitina gokka ummu amma he waɗi dabare baba ma ko turanto ɗum wasiqawol cuuɗingol ɗum fu ɗum waɗa hunde ɗum e nder sewo ɓe ngara ɓe tuuba ma kana yusufa handanayi annabi yusufa kan to naminon kolli ɗum ne waɗata liyakuza akahu o nangitira sakike maako raqiqan latto jeyaɗo ani sarikati e dow mana nguyka fi dinil maliki mana e dina mana yimɓe misira ay hukumi maliki misira mana nder kiita laamiɗo misira li anna jazahu indahum addarbu ngam ma mbar jaari neɗɗo gujjo e maɓɓe hamɓe fiiɗe
wata garimu misliyal masaruki nden bo tagu to wujji he ɗum waɗi ɗum biyake bako wujji ɗum nde ɗiɗi lal istirqaqa naway a jagge ba amɓe na non ɓe gaɗata woodi ko ɗum yetta kiitaji al'ada bako kiitaji shari'a ngarama yo kiitaji al'ada ɗin ɗon har joni en gondi e maji joni on andi kiita e deftere jomirawo kam ko woni kiita gujjo an jonte ɗum taƴa jungo mako ko to hu'iti ɗum taƴa nane ɗum taƴino ñaamo joni bo ɗum taƴa kosngal nanal kerol mana hormboldu ne ɗum yetta gite kosɗe to ɓeddi ɗum taƴa jungo nano ngon hango ma kerol hitere jungo to ɓeddi mana sey ɗum taƴa kosngal ñamal ngal hangal ma kerol tita hitere kosngal to ɓeddi kadi ɗon heɗu yara ɗum maɓɓa mo wala wurtineki ni noon woni kiita wala ɓuccere wala huɗuki noon wonte kiita kan to ɗum taƴi jungo ma ko emo yeymo soltingo o waɗa e goɗɗum fu yimɓe gelle ɗen fu andi o gujjo kona noon kadi haala wati waɗanimo lamba mi tammi emo wujji ɗon noon kadi daga nde ɗum taƴi jungo ngon ma o ɗali ɗon tan wala huɗɗito tawamo ɗon emo hooti toon ma bo o hootidi e majum to wurtini jungel ngel ɓe daarini a ɗo kam lalle goɗɗo warani en kadi bo aɓe andina hay kadi ɓe kelano kayaji maɓɓe na shayda ɗum tabbiti e makko ni noon jomirawo hiiti amma en godi kiita meɗen ka al'ada to ɗum wooki gujjoni yimɓe to ngari bo on andi ko gaɗantamo na hen mbi yonkama awo ngal laataki aranma ɗum al'ada noon ɗum hukumul aadi kiita ka al'ada to ni ɗum wooki julɗo ni newete gujjoni to kawai kowa ko waɗata to e safa sawru mum ɗum andine ɗum waɗantamo ɗum fiyaymo kawai wala goɗɗum ma fiɗe wala ƴamƴamtirki fa ne gaɗantemmo kawai ɗum fiyaymo hede ɗum waɗa ka heelaki hanjum ɗum kiita ka al'ada noon na ɗum ka shari'a ba to hamɓe ma misira noon kawani ɗum kiita ka duniyaru gaba ɗaya e gujjo woka fu ɓe fiyaymo tan wala goɗɗum ma ɓe dartako ma ƴamƴamtirki ma kowa fiyaymo kawai sabo ngam kowa e nanayno mone mako annabijo wi koni ɗum biwol noon ɗum wi mana balɗe ujumere ɗe moyeɗe gujjo ñandere woore bona nde jeemu kaya ashe ɗum hausa en mbi ko shekara 1000 taɓarawo rana ɗaya tama e kaya duuɓi 1000 to yiɗi gujjo e wujja to ɗum nangimo ñandere woore nde heƴimo woore to ɗum nangimo ñande nde o nanga woore nde heƴimo hayre tam nde heƴimo shemtuɗum nde heƴimo bone ko ɗum waɗantamo ɗum huko ma ɗuno balɗe ɗen tom nana he a yurminimo illa an yasha allahu akzahu hede to jomirawo muyi annabi yusufa nangitira sakike muɗum e dow bana iri ni ɓe hukumi abi e dow kiita baba mako ko ɓe andi e kan'ana ay lam yatamakkan min akzihi illa bi mashi'atillahi o wawa o heɓa bawɗe ne o heftirta o waɗana sakike mako dabare ne o paddorto sakike mako to na e muyo jomirawo ay bi ilhamihi su'ala ikiwatihi hanjum wonte o longinimo ƴamuki sakiraɓe mako wa jawabihim bi sunnatihim hamɓe bo ɓe jabori mana iri ne ɓe gaɗata e gelle maɓɓe narfa'u min ɗon ɓaga darajatin darajaji man nasha'u mo min muwi fu bil idafati wa tanwini ko mbiya narfa'u darajati man nasha'u e masde woore e darajati ɗon e darajati ɗon gaɗa masde woore e leste ɗum jam narfa'u darajati man nasha'u min ɗon ɓaga daraja mo min muwi fu hanjum wonte idafatu kadi to bo a waɗi tanwinu ɗon bo a feeti ngiya narfa'u darajatin man nasha'u yawa fil ilmi kenan ka yusufa narfa'u darajatin man nasha'u ɗon bo a waɗi tanwin en fil ilmi e nder andal ka yusufa bano annabi yusufa on gi joni ne min ɓangiri daraja mako min kollimo dabare ne o nangitirta sakike mako amma wo fawqa kulli zi ilmin alimun anduɗo hanko woni jomirawo kanko woni ko doggi joom andal jofu ay min al makaluqina daga nder tagle ay alamu minhu hatta yantahiya ila llahi ta'ala andal e anduɗo woni fuu woodi anduɗo dow maako har andal hotana jomum ayi juulirde amin emin gaɗayno jooɗorgal min gaɗa teburwal towgal hemin maggo emin jooɗo to mi tafsira sey malam am wara to wari to kadi min kan joni emi jooɗi dow emo jooɗi lesna e ñande daga min duusingal daga min jooɗi e leddi egi to tinde ma en ɓurayi goɗɗo to wari jooɗoɗen e leddi kamma en jooɗake e leddi gamaɗa he ñandere kewtuɗen maggaki dow e maggoma dow shikenan ko enana ɓuuri jama
دوت ko fa illan takun sadaral majalisi sayyidan fala kayra fi man saddaratul majalis do mi wi kam hu'iti mi wi ko toko ko haɓuki tegal ko on ɗume ta sorkake ayi sai a joɗake na inare joɗaki maɗa gotel nder ɗiɗi sai to fe'ake ko a jooɗi ɗon goɗɗo wara jooɗo dow dango ma ngam na a ɗume ma a yarayi ɗume ma ko bo an e hoore maɗa ma goɗɗo to wari ummoɗa ɗala inare nde ja jooɗoɗa wuttudu a sai maran ma na inare maɗa ko bo ma ɗum waɗa jawni ɗum ma kay wane umme ɗon ga Allah wane jooɗo ɗum ɓuri halluki ko na non to bo e maɗa ɗum wadata hunde ɗum ne ɗum waɗi hoy ɗum tefoyima e gonɗa hu ɗon woni shaka ay mi wino en karam ma kaka to an woni shaka ni ne ɗum waɗi hu an ɗon woni shaka he ɗum tefoyima jon tegal to a alwalijo jooɗiɗa wuttudu ngal haɓɓay ta hawtade a waray ngal haɓata he ɗum teɗanima inare maɗa goɗɗo wari no jooɗake inare no yakkay tura alwali ya zawna a yayna inare mako e ɗon to tagu to hewta hunde waɗay ɗum ay waɗata imi kawai en jooɗo e leddi tinde lalle to goɗɗo wari he en jooɗake e leddi kawai en gaɗu ka jooɗake e leddi joni ɗon min jooɗi e leddi min ɗacci jooɗorɗe ɗen heeyimin noon wa fawqa kulli zi ilmin alimun andal e woni fuu woodi gonɗo dow ɓurɗo har andal hotana jomum kadi قالوا إن يسري فقد سرك أكم له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولن يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون يوم راب أجيد شنيد بي قالوا إن يسرك فقد سرك أكم له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi qaalu ɓe mbi in yasarik wala kayni ɗum ɗo kam wala kayni ɗum in yasarik to har mo wujjima bunyaminu o faqad saraka akullahu min qabl ay sakike mako on ton majjunoɗo wujjino hanum ma yusuf wa kana saraka li abi ummihi sanaman min zahabi o lattake o meeɗi o hooca lawru wondu ndu baba inna maako mama maako mo tawuttudu inna woodi lawru muɗum wondu ndu kangeeri sey mo hooci ndu fa kasarahu mo yehi mo fecci ndu liyalla ya abuda o ngam tato anko mama maako on o rewa ndu hanjum ay ka kan ɗum hunde annda ɗum ɗo daga ngel baccel hanjum de tagu rentoto hunde haala de daga tinin ngam to a waɗi ɗum ne ɗum hawta har e taniraɓe maɗa har e kuleñol ma ngol fu hetto ɗum cafade joni ay tagu joni baɓɓatti ɗi ni on gi ɓeɗi ñaami on giyaɗa e asare ma ɓe gaccida e maji ko e ƙawye ta waɗayno garaje sodono a bacci maji sey ngaro ñamon baɓɓatti hey gaɗa toon duuɓi goɗɗi ba 50 neɗo o ɗume way cuuɗi wane ne hitande nen ɗo he ende o soduno e bacci ma ko baɓɓattima ɓen ɗon bo ande ay ba ma ebbe mbay kona noon ko bo joni fallaɗe ay joni a heɓata kuselli o ɗum wone tagu giyen joni haka en soodi kuselli o amma kaaliɗan yiɗa bacci nangane en fallaɗe ɗe gaɗen li'o hande ka anen ma keɓen tinde ɗum halal ko ɗum haram ɗum halal ko he gaɗuɗon sey lardu funani wigo ɗum waɗi li'o fallaɗe e wuro waare mi tammi bononda ɗum lattake ɗo ɗum dilli ha e taniraɓe maɗa ɗi hitande nen ɗo mama maɓɓe waɗi ɗum nanganaɓe fallaɗe ɓe ñaami fallaɗe ñamoɓe fallaɗe bo ɗume woni gaɗata ko bo faaɓi ɗi sayire ɗi boyata sosai yo ka jama'are en jawtake en keɓa kuselli o ɗum yaɗum nangono en faaɓi ɗi ɗum wara ɗum waɗana en li'o e nangoy ta fayi funa ɗo fa funa borno ɗo na ɓadaki ba a taway ɗalibijo an goɗɗo mala ibrahim emin bolo haala ƴakkuki faaɓi oy ay minon hetto ɗum juɗi ɗum ƴakkiri ɗum sankitake ma minon sayire nen min bacci min jaa emin kaalo koskon kon emin ƴakka iri ɗum ɗon to ƴakkoɓe kolti ƴakki dilli aɗon wo becci jehon on cuftito famaron wa hamɓe way hetto ɗum ƴakki ƴakkoɓe juɗoɓe faaɓe juɗi ƴakki sankitake hamɓe bo to ɓe jeeyi ɓe kaɗa ka kalaki koskon kon ɓen ɗon bicci hamɓe bo ɓe ƴakka kon ɓuuri welki yimɓe amin fuu emin jangga emin daramo har woɓɓe titanima on ɗo ɓen ɗon ƴakkoɓe faaɓi a yayna raani na ɗume ma a jikki woɓɓe bo malam maliki ɓi modibbo dukku modibbo konkel mala usman konkel mi andi on andimo o yehi rumuki toon funa Maiduguri toon o yehi jangirde qur'anu ƙauye goɗɗum inare wonde nde ɗum jangata qur'anu sosai
sai aurude fi ɓe dilli aure ko ɓe garta ɗum waɗaniɓe ñiiri waɗaniɓe ñiiri de ɗum waddani ɓe li'o holle sey mo e faɓa hitere woore maɓɓi woore omti e dow ede ɗum waɗi li'o ɗum ɗon hanga bo nde yeke ɗum kusel ngel ɗum waylinga dow ɗon ɗum toɓɓindi li'o e les lonɗe e tokki nden hanga bo e nga waali hitere woore maɓɓi woore oye keddu wuttuɗu tutumi ko ñamunomi har ɗum balɗe ɗeya nane ka e mbo wayiki ɗum wima faɓani e nder li'o holle jaɓa faɓita maja jaɓa e ñaama kola ɗum to hamɓe bo on ñamunda maɓɓe hamɓe bo ɓe ñamayga jam kala wala ɗume ma nden e sharia bo Allah jaɓi ɗum ñamaga ngam ɗum koyire nde ñaame non fallaɗe ɗe ɗe huye ɗe ñaami ammanta ñaami a waɗɗake fu leñol maɗa heɗum wancidi e maka wolle ɓen ɗon ɓe ñamoɓe fallaɗe ma balle kona noon yawwa to kadi hanjum tagu to waɗi hunde bitinugol hetawa ɗum tokkake har leñol muɗum qaaluɓe mbi in yasarik to o wujjima on ɗume faqa saraka akullahu min qabul ande ɓe dey taw har joni ɓe tuubayi de mana sakike ma ko wujjino ayi ngam ma noon na ɗum kayni ɗum fa sarra ha yusufu suuɗi haala ka fi nafsihi nder ɓernde muɗum wala yubdi haala wanginanayi ɓe ka walan yushir haala wanginayi waddamiru lil kalimati hanju wiki ha fa sarra ha yusufu ha on ayka al kalimatu konngol garowol ngol ay allati fi qawli ngol annabi yusufu e qala o fi nafsi nder ɓernde makko antum sharrum makanan to on guykama ay guykama ɓuuri halluki gujjuɗo lawru e gujjuɗo tagu jungo baba mako moye ɓuuri halluki ay min yusufa e dow yusufa waki e sakike moɗon li sarqatikum akakum anon sakike moɗon ma gujjuɗon min abikum mo kawtuɗon baba wa zulmi kullam toñiɗon mo jarɗon jolluɗon mo e ɓunduɗen ɓawɗon coruɗon mo e irini ɓurayna guyka kam wallahu jomirawo alamu woni anduɗo ay alimu bima tasifuna jomirawo andi ko cifotoɗon ɗum ay taskuruna fi amri jomirawo ɗon andi ko cifotoɗon ɗum fi sakike maako na way anda ba ɗum andi ko ɗum wolwata ɗum haala lawru ndun ni ndu o hoocuno o yehi o ngam ma to ɗum rewandu قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نريك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون ɗo bako ɗon oyi haala bolle o wujji lawru ɓe mbiyata kan ɗum ahadul aqawali ɗum gotol nder kanguli ɗuɗɗi fi sarikatil latina sabu haalahu dow haala nguyka ka ɓe lencitani annabi yusufa wa qila ja'ahu sa'ilun yawman fa akaza bi baydatin min al bayti fa nawala halis sa'ili winde wore kongol gongol bartoɗo wari shuuɗi maɓɓe nde wari shuuɗi maɓɓe sey mo wocoy mana ɓoccode wonde to nanon mbiyetende ɗo ko laalare to ɗon ɗum ma hisayi ka fu ɗum hanka kani yona noon ngam ma noon haala ɓoccode woni inde maare non woni inde maare duniyaru fuu ɓoccode to ɗe ɗuɗɗe ɗum yaɗe ɓoccode anen bo ɗo to ɗum wika ɗum kuddi ko amma to ɗum wi ɗum laalare ɗon bo nawum inde maare ba to ɗum wi gerande ɗon ma nawum inde maare mana sellude ba inde maare sellude kam ɓoccode nden ni non bo dibbo zabi ay no ha mi wi'aka anon ma to on mbawa wiki kam wiyeka waqila akaza dajajatan min ad-dayri allati kanat fi bayti yaquba fa adaha sa'ilan kongol gongol wi o baccel noon famarel goɗɗo wari e toro e yolde cuuɗi maɓɓe nde ummi o nango e solndu hanjum wonte gerogal gongal o wari o hokki bartoɗo sakiraɓe ɓen e ndaara waqila kana yukbi'u da'ama min al-ma'idati lil fuqara'i kongol gongol wi latake to ɗum waddani ɓe ñamunde maɓɓe ɗum ɓe ñamata hawtade to mo ummake mo ɗan goccita goɗɗum mo ɗan suuɗina e mo reena faƙiri en torotoɓe ngara mo hokka ɓe waqila lan yasarik asalan zahiran wala baɗinan
to ɗum ɗin ma tokkuɗen ay mo meeɗa wujja na o nguyka ba ɗum ɗum fumaju o meeɗa o wujja nguyka shuuɗika ko ganguka wa innama kanat tuhmatan faqat mana ɓe tuhumimo noon tan kawai wa dhalika anna ammatahu hadanathu ba'da mauti ummihi sabo ngal laataki goggo maako hanu waɗi reno maako ɓaawo soytuki dada maako Rahila fa ahabbatu hubban shadidan goggo maako on yiɗimo yidde satunde falamma tara'ra'a waqa'at mahabbatu yaquba alayhi fa ahabbahu wakkatire nde o ƴoƴi o mawni kadi hanjum yidde maako sey nangi annabi yaquba baba maako sey jabtimo fa qala li uktihi o yi sakike maako anko annabi yaqubu ya uktahu sallimi ilayya yusufa wartirana yusufa fa wallahi ma aqadiru an yabita an yagiba anni sa'atan wahidatan baba mako yaquba mi wawata mi hendira e mako ko wakkatiyel gotel fa qala la udikahu mi ko debbo mi hokkitatama mo fa qala wallahi ma ana bitarikihi inde kanko bo mo huni wallahi mi dalantama mo fa qala da'ahu indi ayyaman anzuru ilayhi to dalanamo balde sedda go mi joddo e mako la alla zalika yusallini anhu ko wi go non dum munyitinayan e hendirke e mako fa fala zalika annabi yaquba dalani sakike mun debbo annabi yusufa e mo jodi jikimu fa amidat ila man diqatin kanal li ishaqa min daqatin shikenan sai mo ndaro toggore wonde de mana annabi ishaqa wa kanu yatawarasunahu bil kibari be lattake be dondontira limsere mama mabbe den don de annabi ishaqa e toggore mana jamdi anju wonte sulke be lattake be dondontira nde e dow mangu mawdo hujiki mun de jodo to hanko bo debbo on hanko onte mawnu annabi yaquba damano e de jikki mako on andi e dina mabbe tagu to wujji hedum dalana dum gujjando dum ko on andi non dum wadi do joni ma non kiita kan wari ko to goggo mako on darwanta mo dari dabare wonde gamma heba o jodo jikimu wa kanat akbaru auladi ishaqa walattaki anko debbo anko onte burdo mawnu ke nder mana bibbe annabi ishaqa mana mawnu annabi yaquba ma wa kanat indaha latti toggore nde jiki mako anko debbo fashaddatil mandiqata ala wasadi yusufa tata siyabi wa huwa sagirun hemo hoshi toggore nden sai mo habbani da annabi yaqubu chaka mudum mana lallince mudum ko don hanum bo baccel famare summa qalat sai mo wadi kayke laqad fa'attu man diqata ishaqa o toggore baba ammaji toggore baba ammaji fa fatashu alal bayti dum wadi ka tebuki fa wajaduha ma yusufa tande annabi yusufa e tadine faqala yaqubu annabi yaqubu sai in kana fa'ala zalika fa huwa sullima laki to non wadi kallalle dum dalanima mo hemo jodo jiki ma ganda ma non wonte shari'a mabbe ko fa amsa katu inda hatta matat hemo wadi ka jogaki mana annabi yusufa e jiki ma ko har hende o soyti taw nden dawiti jiki baba mu nden kadi bo kan peddi to kadi to hala guyka kawai hanka be andi be mbi ya to mo wujji ma ay be fewata fa on andi non dum be annaboy be fewata hamme be wodi ni ko fe'i kambe mbi'ata amma ko fe'i dum be anda haqiqa majum wiki maɓe fa in yasarik fa qasaraka akullahu min qabl dum wiki maɓe non dum wodi ni ko wadi kam ko wadi dum kadi to dum ni dani kam wodi ni ko fe'i onnana annabi yusuf hanum ma musai kai antun sharru makanan to ngol kawa ko mum buri halluke oy ay wala goddum ko fe'i sare ko oy antun sharru makanan on buri mana halluki darorde min yusufa wa akili sarikatikum akakum min abikum wa zulmi kullahu jomirawo ɓangiɗo ceniɗo ya ayyuhal azizu kadi ɓe guytoyi qaluɓe mbi ya ayyuhal azizu he am laamiɗo misira inna lahu aban sheika moodi baba nayejo kabiran mana o mana abunnan mana nayejo dottijo nayejo yuhibbuhu aksara minna o yiɗi mo ɓurine o yiɗiri min wayatasalla bihi an waladihi alhaliki e mo muñitoro e maako to o yiimo daga sakike maako kalkoyɗo wa yuhzinuhu firaquhu toni wa yahzunuhu firaquhu hendirki e maako sunnaymo ne min giyata laamiɗo ranka e daɗe fakus adana makanahu
jaɓu nangu goto amin tana mako ista'abathu mana jaɓu goto amin jagga ɗum tana mako badalan minhu battudi mako inna lanaraka minal musinin emin giya an o bo inano yimɓe to min tefi bano tefre amin nde a wawai gaɗanami kamma noon min mbawata min kota walamo min on kam kamma noon nangu goto amin kawai tana mako in yaso jogoɗa amin fu min goo min ɓiɓɓe dottijo goto a woni qala sey mo wi'i fi af'alika mana nder kuuɗe maɗa mana a bono nder kuuɗe maɗa qala moye ma'azallahi subhanallahi seno e tabbitani jomirawo ɗo nusiba alal masdari hanjum ma'azallahi ay na'uzu billahi ma'azatan lillahi kenan hemo masa hanko ma'aza on e ɗo ɗum masdar hanjum wonte mana bano asalu e nder wolinde woodi maadi woodi mudari'i woodi amri nden woodi luttuɗi bano ismu fa'ilin ismu maf'ulin af'alu tabdili sifatul mushabbaha ɗiɗi fumaji ɗum helmere lattoto noon amman ko woni asali nder maji ɗi fumaji hanjum te masdar dabane nanɗa inde nden bososel hanjum wonte ɗume masdar fulfulde nden noon ɗum wiyata asali hunde hanjum wonte bososel tawi asali ni ayi larabci gaɗa ko ta ko gi'a ɗume woni bososel haala ka kam ɗume woni asali maka to nani ɗum tagu bose asali mako o afo aramma hanjum wonte bososel mana fuɗɗano hunde ko bo ɗum yiya ɗum fofodu e fulfulde asali ko mbiya ɗum bososel ko mbiya ɗum fofodu ɗume woni fofodu haala ka kam tana ay ɗume woni asali ɗume woni fofodu maɓɓe ɗume wonte mana asali maɓɓe fulfulde noon ɗum wiyata amma ta ay asali ka har jon ɗum arabre nden ko way ɗume woni asali hunde ɗum kam a ɗume woni fofodu hunde ɗum kam ɗume woni bososel hunde ɗum kam to ko woni bososel e nder kelme ɗe arabre en andi woodi gollal yonta ɓeɗika woɓe mbiyata fiili maadi woodi gollal yonta gondaka hanko wonte fiili mudari'i woodi gollal yonta kushutka hanko wonte fiili amri woodi bo mo ɗum wiyata ismu fa'ilin mana gollal mana inde golluɗo gollal nden bo woodi ismu maf'ulin ɗon bo mana inde mo gollal yoni dow muɗum nden woodi sifatul mushabbaha ɗon bo longto nandal inde warde mana gam ma nanduki woodi af'alu tabdili lonto gam ma holluki ɓural to ɗiɗi fumaji asali masdar hanum wonte asali maji hanum wonte e nder muɗum ananta zaman ananta bo mana bo hakkilo maɗa nangata zati dan to hakkilo maɗa nangi zati ɓawa ɗum wolwi helmere to inde majum mana ɗum inde ɗon to bo hakkilo maɗa nangi zaman wakkatire nde helmere inda to ɗon bo lattake ɗum gollal tawi gerogal ananayna hakkilo maɗa joni sey nangono ma sholel gongel an andi iri ngel yi'i kowa iri ngel yiyata ngam ma iri ngel anduno hangel wartanta ɗum e nder ɓernde muɗum non haqiqa hunde ɗum wontiri te ɗum indi goɗɗum fu goɗɗum ɗum gadunoɗa mu'amala hanjum wartata nder ɓernde ma he surɗino goɗɗo yi ñebberewal goɗɗo yi boɗewal goɗɗo yi danewal goɗɗo wala kowa iri ngal fowi uki hangal yiyata e nder ɓernde muɗum to ayiɗo zati goɗɗum nasti e nder ɓernde wakkatire nde ɗum indi gergal amma to ɗum yi mo jooɗake ay daga to ɗum mo jooɗake ananay lalle o jooɗake jonde nden heññi ɗum gollal yonta ɓeɗika mana ɗum waɗi ɗum salake to ɗum yi emo jooɗo hakkilo ma sey holla emo jooɗo joni ɗo amma to ɗum jooɗa hakkilo ma e surɗina to fotti ɓaawo konngol ngol to o jooɗoto to ɗo ayi nangi zaman kenan to ɗo ɗum masdar hanum bo to ɗum yi jonde ɗon bo wala zaman nder ɗon o udan jonde noon tan wala zaman wala bo zati goɗɗum e nder ɗon hanjum wonte to masdar to hanjum masdar ɗum sarde on nde ɗum warda e lafzu gollal majum hanjum mo ajuruma maɗa o iza wa faqa labzuhu labza fi'ilihi fa huwa labziyun wa in wa faqa ma'anahu duna labzihi fa huwa ma'nawiyun emo wara masdarun labziyun emo wara bo masdarun ma'nawiyun to mo wari masdarun labziyun bano qumtu qiyaman ay qumtu e qiyaman ɗum fu majum ma'ana majum go jalastu julusan e jalastu e wiki maɗa julusan ɗum fu majum ɗum firi ma'ana hunde gotun mana ɗum helmere woore ɗum fu ɗum jimi e laamu e siini wonte mana fofodu majum ko to amma ta yi jalastu qu'udan e julusu e qu'udu ma'ana majum go amma bo firo majum go ɗum fu hunde go ɗum fondi
amma bo helmere de naftoriɗa jalastu e jikki ko udam ɓaleri din na ɗum hayri ba to lattake ɗo inde ma ko masdarum ma'nawiyum na masdarul lafziyum ba ɓe ɗon tan mi on gondi am hanjum oy ɗo fakuz adana makanahu faqala ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna ko oy ɗo ma'aza on oy nusiba alal masdari alal masdari huzifa fi'luhu gollal mako moytama wa udifa ila al maf'uli sai mo lafa fake maf'ulu mako aina uzu billahi ma'azatan wonte asali ko moyta ɗum aina uzu na'uzu na ɗum gollal yonta gondaka aina uzu ay ɗum fiili mudari ko fiili mudari nane maju wonte gollal yonta ɓeɗi ka ɓeddane gotel nder karfeje nayyi alifi ko nunu ko ya ko te hewlatto gollal yonta gondaka to ɗo a aza hanko wonte a aza mana gollal yonta ɓeɗi kama ko heɗum ɓeddanimo nunuwol ɗum na'uzu hay o lattake gollal yonta gondaka kenan to ay na'uzu billahi ma'azatan ay o lattake masdar mako lafziyun kenan ko o lattake masdarul lafziyun ngam na'uzu e ma'azatan no humajum ɗum hunde goo emin moltoro jomirawo anna akuza min nangita goɗɗo min nanga ɗum illa man wajadna mata'ana indahu to sonamo min tawi kujeji amin mudore amin ɗon to muɗum lam yaqul man saraka ɗo annabi yusufa wi ayi illa man saraka o hedemo min tawi kuje amin jiki muɗum ɗon ma e andal man ɗi ƴeewi tanmi mi wolwanino en e dow majum mana andal ilmu anduki tedduki wolide e yajuki mare e ko ndefiri to ɗum wolwi haala dole anda kerol ko ɗum wi'i to caloɗa faamuki ko ɗum wi'i ɗum mi tanmi en bolwino iri maka ko yawtino toon ngam ɗo jonde meɗen nde wona hunde goɗɗum latti ɗum alheri ɗum andumi komi meeɗa mi wi'a en ɗum mbimi fu dede mi fuɗɗita wiki en ka mi wino en ka e mana jonde wondeno ko woni ilmul mantiki ɗum andal gongal ngal anduki wolinde to wolwama ko nde fooni ɗume nde woni kerol mare ɗume teddenga mare yaari ɗume bo yajuki mare yaari hanjum wonte ilmul mantiki on andi ndiyam woodi e tergal muɗum e waddanan kofiyel goo hokkan garwaru woru komin to ndiyam ni on andi ɗum awnoto ko hendu ma ɗum awno joni ta yeehi ɓen ɗon fiyoɓe hendu tayaje heɓe koja gongel ɓe gukka ɓe jia e hendu maɗa yaari kaza nder ɗon hayruma ɗum awnake ndu jaaje bo e awne hecta kaza e jajirka kaza jaɓanɗe kaza ɗum ɗum fu ɗum aw ko na noon akko yaadi kan ta yehi soduki ɓe jaɓataɓe kokkuma wala aw akko gawri kan to ɗum sooda he ɗum mudake dole woodi mudore maali a yata mbiya ɗum hokkayan kwano kokka ceede he mo ñeɗonoymamo hokkuma kaway wala e tergal ɗum waɗoto ɗum watta to komi woodi e tergal muɗum to haala ka ka bolweten hanka hoore maka ka woodi e tergal maka e tergal ngal hangal wonte ilmu ɗum ɗon ɗum nanto e wiya ilmul mandiki wa ullimna mandika ɗayri min andinama wolinde ɗo mana ne ɗum wiyete wolinde colli in ji annabi souleymanu alayhi salam to ɗo bo mandikan naasi wolirde yimɓe to bolwi to o wolwi ta seminake a nani ni a andi kerol ko mo foodi andal ngal ko ngal nafatama hanjum wonte to qur'an wolwi a nana kerol ko ɗum wi'i nda ɗon aya gokka ngal mi heesikiya ɗo mbimi on hengi ɗon har ma emi gigiti nder ɗon min hunde ɗum hulniyan sosai jomirawo wayi ayna ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a e gonɗon fu duniyaru ɗum hemmin mofti on inare woore ko darata moye heƴi wiya iri ka toon ha jomirawo ɗum iri moye laamiɗo toye mbi'o e gonɗon fu e duniyaru ɗum hemmin mofti on inare woore ayanjum darata hetawa aya kanka tilim ka qur'anu ɗum gonga to na Allah wala keyɗo wiya ka moye bo heƴa wiya e gonɗon fu min moftay on e duniya yo ko lardi ndi a heewi mofta inare woore ko ɗum laamiɗo leddi ndin o hewo mofti yimɓe ɓe fu inare woore wallahi ɗum waɗata ko hoɓɓe kan kefta warki amma jomirawo ayna ma takunu yaati bikumullah o ɓeddima o jami'an on fu wala luttowo gaɗa hemi waddi on ɗo na ɗum wolinde bawɗo to na bawɗo mo heƴi wolwa iri banani sey bawɗo ay ko to e ɗon ɗum ɗanɗanoto ɗum nanata wolinde ɗum heɓta nda ko haala ka a kafo nda e nin ton bano hawsare ni a sodono e baccel reke ngel wari e ngel yara hemi ngel wari e karyamasa gaɓa yewanmo holbol du andi gaɓa e hawsare bo ko en tergal ko to baccel nangi helti jungo miñirawo muɗum waɗino leyfi
nanan yiɗa kariya masa gaɓa ko na non baccel to nangi helti jungo miñum a waɗa e layfiya ngam ma noon mbiɗa kariya masa gaɓa amma bo nanon kafiri ba ko kafondi heltanmo hol boddureke